yamde sappo e jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati Dakar e to Bakel, yamde sappo e jeenayyi silmaji capanɗe tati to Paris, la mort de France. Moussa Oumar Bari. ɗo e Dakar lundiɓe laamu ngu juɓɓini seppo to rond point G2 fandare ngo seppo ko namnade wellitare yoga e dawriyankoɓe jaggaɓe woni joni lebbi ma en gartu e nder ɗi kabaruji joni ko balɗe ɗiɗi tan keddi hakkude ɗo e wote référendum to leydi Guinée tawi ko wote référendum ngam wiide eyi walla ala eɓɓore dosgal leydi ngal ardiɓe ɓe kolliti e décret ɓayinaɗo hanki général Mamadou Doumbouya toɗɗima yimɓe tawaɓe saldu renoru ɗe wote référendum ndu saldu e lima fodde yimɓe sappo e goho ardi ndu saldu ko docteur Sékou Kourayssi Condé jagorɗo kiɗɗo leydi ndi holko pamaten e ndu saldu ONASUR jabol ngol koye nder kabaruji ɗi kono Israël andini hande wonde ɓe waɗan piyanɗe mawɗe walla musɗe faade e saare Gaza ɓe noddi hoɗuɓe e nde saare yo yaltu e nde nokkure nde ɓe toɗɗi ɓe heɓoɓe ballal tiɗgal immorade e leyɗe Amérique ina gannoyi jokkude piyanɗe less ngam kay firtude Hamas e kuuɓal tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde on calminama bisimilla moon e kabaruji ɗi e fuɗɗode majji rappel à l'ordre politique ko fedde rendinde loldiɓe laamu ngu ɗo e nder leydi Sénégal nde yuɓɓini seppo e nder ñalawma ɗo e Dakar fandare ngo seppo ko namnade wellitare yoga e dawriyankoɓe jaggaɓe woni joni lebbi kono kadi sariya waɗe faade e yoga e ɗeri dawriyankoɓe Ibrahima Niang ngo seppo fuɗɗi gila yamde sappo e joyyi ha joni ina jokki eyyi Moussa Oumar Bari noonne kadi seppo ngo noon foti tan jofde ko yamde sappo e jeetati arɓe tawtorede seppo ngo hewɓe mabɓe jogii ko arade ngendi Sénégal won hen ɓorni ko comti windaɗi Sonko yo rontu golle mum ɓe hen noon windande mabɓe ɓe mbaɗi hen ko yo saria woppit ɓe lundiɓe laamu nanggaɓe e suudu kasso ene jeeya hen noon Farba Ngom Lat Diop Abdou Nguer e won hen noon hewɓe hen noon jagga ko alhaali Djibou Diawɗi heddi be nangga ko tawi noon ene kaali e haala ndefenande e wiide saria ene jeeya noon e hooreɓe lundo ngo tawtoraɓe ngo seppo ene jeeya hen noon Pape Djibril Fall hono noon Amadou Mame Diop hoorejo kiɗɗo suudu sarɗiji Sénégal e Alassane Ceerno Alassane Sall kanko noon ko député lundiɓe e Abdou Mbow kankone kadi omo tawa e landa APR hewɓe noon jalti koɓe sukaɓe kono haɗani ɓe noon seppude hayso tawi noon e fuɗɗode nde luural ene waɗno saabu noon préfet jo e fuɗɗode nde waylino laawol ngoɓe fodno rewde kono ɗum foof noon haɗani ɓe seppude Moussa Oumar Bari a jarama Ibrahima Niang